Ça va? Ça va bien? Dev. Oui, Dev. Bata? Ça va bien? Arsil. Alhamdulillah. Bata wéré? Youda mi halama. Hankim tempi. Holum? Kado kwark. Mi tempi hanki. Hankim yartan tampa dim. Chaaye. Kundi ko ni jardu ko ni fiyawani. Kon yartu ni ni kumtor ni fiyawani. Dum halama hun tor. Ben anu jartu. Aran min min hewan hun tadi fey. Wono mi so huntima hiwdan en bonanami. Mi dum tag mi hewan hun tadi. Min so kumta ndis yoni. Kem wulul barmel ndiam ara mbi ko ndiam guldam atorté pour ça ça jaran ndiam nam ha sukuro seda a fami sa wadi barmel dem gel yari min kum kem wat min kem hum tarade parce que min halum tarade fe mi wada barmel dem guldam gel mi yara so gani non mi ewa pandiam pandiam mi wada hen bodi jog glace jarami mi yara yayi so wadi hen bodi jog glace mi yara min gor min gor mi yara pandiam ha gasa adum kam wana yargul ara ngam ne ko kam pandiam wana yargul mudum so mi yari mi gani to mi jogi dum do losi ne nguru dum nam sardon losdi dum nguru machine e wonde losdi dum nguru taplapo mi di aso temeteram bullet e wonde sauce mudum mi wada hen sauce mi nyaama didi don kadam julde futurde mi nyaama didi dum mom habir futuro après kadam nyaama didi ko an gor wala onon galla fof non dum ko min gor dum wona jangul kor temeter bullet de losne nguru wona jangul kor a fami dum tagi min hewani hewan huntade parce que sa humti mi tan en tampima tampada tampada dum tagi min hewan huntade fe dum tan kew mi nyaama kadam julde futuro so mi gayni mi jaw karafam follere karafam follere ton wodi bo dir glace jara yey won karaf o tan karfuj moddi ton wodi bo dir glace taw ko mi yardum ha laba a fami so mi gayni mi jaw hasugo has heban hasugo hasugo soy tuvam soy tuvam kosam lamudam mi wada hen bodde glace mi yara a fami dum tagi a tampara kono so won kum torta tan a tampara dum tan tan kew kum tan dum hen kum tampi yey no wadir non yalla sa wadir non tan tampara non bodam inshallah a wadum torte yalla dum non tan kew hum tere mi wadum wala wono ni hay dum sa yimbi hum toron non taw ko tukka do ko taw dum ko tukka taw hum mi wawa nyam tang dinam a fami yey wadir non nay problème be holno mbawirton nande e oɗo chaine eyyi bandiraɓe sonno naati e téléphone aji moon walla e ordinateur moon to junggo ma ñaamo ma yii to winda ɗon s'abonné oɗon mbawi ɓoƴƴude ɗon junggo moon gam mbawno wadde abonné e chaine he caggal son mbaɗi s'abonné moon jiiɗon ene waɗi hunde wiyeteede cloche de notification on ɓoƴƴanteɗe ma addanmo ɗon ko winda ɗon en wiya tout woni foof son ɓoƴƴi ɗon kala ko seeno wawi nanude oɗon mbawyide bokk jeeyol e programme e so ɗum ɓelli jeen to banggue ma nano junggo ma nano ma yi hen jeme nanɗon ko ni waɗi woni sa yiiɗi komin nanni hen ko so ɗum ɓelli caggal mum jeehen to lesto en waɗa e winda commentaire woni kala yiyandema e ko nanna ko